Ndiaramadi. Ndiaramadi. Maintenant, au bandi et non attendions gars qu'on va y secteur 1. Même fois là, ils ont présenté tout là, nous mettons nos marques, c'est donc explique à nos messieurs qu'on fait du condo comme on. Aïe, qu'on a ouvert le bandi, ben nous comme Mohamed Mbele va jaloux lui être. Nous le premier imam a dit lui de secteur 1 là, c'est nous voyons qu'à d'accoutrer. Marie, anki, à du ma vie de assez. On a 2h30 mila wali ka suudu nani ko no honka le bi tippi tippagol an ha ni bogo bi fotti e groupe armée be wadbe teni police be foma be sen ade goto wadi kaftani kon on tigi pantalo mo wati mo teni police bale on e pale police on wati donc be inni la wondema ko wargol lambe ari min a min o wata la wata ko Allah wayda barti on tabe tapi lan fin kari mabbe ni son tous armé be tapi lan fin kari mabbe ni ka yesi tinda benni may ko sambur ma e to benni mad sabe o to an e telephone an on e kala mbudi ko on e fuy lanci pe ni ko mo pour ko he tingi na te sambur ni fo ay hunde Allah ko be le lanci fop mo ben man kanko Allah wadi o ay noddu de pay ko anno ya timo minier on no yet imi ay kam dalla yetti don ko ko didi sandal bari hewtu gol mabbe takko ka an tay bandi be tay wonta woni 4 heures go tay bandi be toujours no tanti de pidi don e walli ni me fo am mi walli mi tippi ga hore ni so be mi yalti na le bu warel min am yalti takko mo ala don do ala bu diga ko mi jonna be yetti appareil piji ko ngato ko udi to ta on de la sa do appareil go to on ka garanta no tay Allah wadi jandam be hewti be nani no hetto zip wa jandam on ko rasi ayna ayna do be yasi on on fel wa irafal ba o fel li ko on wa kawta ngato enji yalti tay deza hajja be na takka amen do hajja fanta jallo ben non tay be noddi unité yi bu ben kan gadi ari kono malheureusement adi be arde ben be hewti way bandi be felli tum be rek li auto va don par marché arrière ci be fonso no be nangay no bandi be ko fasari wobbe no kande suudu ben wobbe kande suudu ko kay baaw kuru be diwi lol len toy ko falo men ko lol be tato no be diwi be yehi piji amen go nyanko ka ko kuri ko ta yana na kuri di hotta kadi on derton be libi sa kuji go no wonde chonchi to yetti ga bazen je ko wana chonchi no ak on ba wai weti do kawta ngal tigi ari hala ni mai ina piji go be libi ndel ga kan en jande ko adon ko lanti si ga le den ko no ko on ta mo ko ba be yi hocci to ya addi arti do e piji buy kono hay goto nanga Allah waɗi noon min ko min tuɓe bari min ɓe gonde Allah dandi men ko hay goto wara aray noon mi toroto autorité la Guinée on yoɓe daroɓe hiwa population mabɓe arolu mabɓe par ce que wurugol en sifa ɗum ɗo no satti tawi woni a waltaka maɗa ɗanoɗa aray no satti awale ko kamɓe woni sarjiɓe fi hiwgol jama o autorité on sa yi ara état on ƴettayi piiji biyen ji ɗeyni ɗi holtinaɓe abiyaɓe waɗanaɓe équipaɓe ko fiyoɓe hiw jama o si ɓe waɗa ɗum ɗon haray vraiment ɓe waɗako hani wadde ko haray population on soñjoto population soñjoto maintenant ko min miskin ɓe population ko ɗumanni o haray kanko ko miskino yeeso autorité on ko autorité on mbaɗi doole fi hiwgol citoyen ji o citoyen ji simple on o wawa hunde ɓeɗo no ɓe adɗo ni ɓe ɓuuri sappo hiɓe armi ɓe jogui pinka hiɓe préparé kadi ari ben naati be hula hay hunde i don évaluer non perte jidi mais évaluer taw parce que jemma do wadi hay hunde évaluer ka taw mais anda a peu près combien wa taw wa ta déterminé ok na ko wakila gol hein ifala